normalement yema kay bandira fulbe mi salmi on mbawɗon wonde kala e nder windere haalde mon ɗo ko Abasse Malal Abasse Dia e NdendoryTV ɗo gonmi ɗo ko N'dendory ko jiiɗon ɗo ko poste N'dendory ɗum noon ko janggo mana gandanɗa hoore maɗa uddite hono samedi mbiɗen haade ma udditede garen pilimen ƴeewen golle ɗe no jarni son daari on paama tigui no marani eno waɗirani ne yooɗi ha mayi ɗum noon filmata ko bayi hono gandiraɗo Samba Athia haalde mon ɗo ko Abasse Malal Abasse bandiraɓe mbawen tournude seeɗa ko heddi ko bon no mbirumon ni bandiraɓe ko sa immima mana ganda hoore maɗa ko wiyete bitikel gueyi hakkude ɗon e galle Samba Soumarel en ko ɗon affaire o woni ɗum ɗo noon huɓere ndende gasi kayre woni ɗo ɗum ɗo ko kolliranmi on ɗo ko escalier ji ɗi mana gandanɗa hoore maɗa ene waɗi ɗo ene damal sa ɓenni ɗon kadi jaaha kadi tawa damal gongal yeeso ɗo almudel ɓenni walla cukalel ɓenni eyyi so ɗum ɓenni yeeso ɗo ene waɗi mana gandanɗa hoore maɗa encore damal ɗo ko logement eyyi keddoɗon bayi explique en affaire ɗo ko logement receveur wonɗo d'accord ɗo henne ko poste noon les deux portes wa d'accord ko natirde ɗo ko ok après kala gollowo ɗo henne ko ɗo hoɗata après ko ga wonata veranda galle muɗum d'accord ene yaaji ha mayi hono noon kal mirde ummoɗo arɗo ok ɗo ngal ɗo ɓalal to tuggi ɗo ko ɗon mana gandanɗa hoore maɗa affaire o yaari mir immoɗon fata oga banggue ɗum ɗo ko less jokka e wonɗo ɓurki ha mayi d'accord ok to heblorte to walituji kabinaji wonɗo mir ko korsata ɗo en ɗo galle wonata waɗe ɗo lawol otoji comme no parking lawol otoji waɗe ɗo wawa natirde oɗo banggue ɗo ko parking d'accord ɗum noon bandiraɓe mataw ɓaadi koko uddi en mbawa visite ha ɓuura ɗo janggo so tawi en tawtorama guddidgol ngol ma en gar woda ko pirmoɗen hen so tawi kadi en tawtoraka bandiraɓe pamon ko ɗum ɗo woni mana gandanɗa hoore maɗa poste N'dendory jogorɗo udditede janggo ɗum noon to mbawɗon wonde kala e nder fande son daari vidéo pamon ko Abasse Malal Abasse Dia film o hono commentaire Samba Athia bayi ɗum noon bandiraɓe to mbawɗon wonde foof mi salmini on ok baɗɗa aɗa film o vas y haal ko mbiyatɗa jetterɗa ɗo ko poste wonɗo de ɗo ko poste wonɗo andade eyyi ɗo ko poste N'dendory wonɗo hen faami voilà bon non c'est bon bay